assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe ena wayno kadi en garti e windande men hande noon eɗen janga laam ay laamuji ɗi fof ko gotum on kollidino laam so adima hakkude laam sara laam ara so sernima laam ara laam allif en laam colal en ko laawol gotol ɓe ndendi laam allif en laam ara en laam en fof ko laam to wonɗon ɗum noon ko ɗo ɗum wawete wadde qur'ana arab e pular nandi yaadu to bange polle bange siddaji e geɗe goɗɗe kamɓe nandi ɗum qur'ana arab ummorto ko bange men ñaamo faye bange men nano alkulal ngal mbatta ɗum ko 5 dow 3 hakkude 2 less non ɗon 4 less pooɗa joni noon adi dow ko la rewi hen ko li rewi hen ko lu rewi hen ko al kowal rewi hen ko al sidda hakkude ay ko lan len lon les ko polle ay laam allif e laam colal kamɓe nandi porgal ay peskel ngel tan pota dow mbiya laa peskel ngel tan pota e dow laam allif he mbiya laa peskel ngel pota e dow laam colal he mbiya laa wadde laam allif e laam colal kamɓe nandi ko ɓe jahata ay wiya ko laam allif o fooɗi laa o ay laam colal ngal allif ne fali hen waɗi wiya laa sabu winoma portal dow fooɗirte ko allif walla allif taƴƴo walla allif jowiɗo ɗonon ko allif o naati e nder laam he innira laam allif laam colal ne ko allif o fala hen ɓe wadde kamɓe nandi masgal portal ngal tan pawata hen mbiya laa laam allif portal dow laa laam allif laam colal portal dow laa on paami ɗon de jokken lii fooɗi yanara fooɗira loo fooɗi wow taƴƴo fooɗira lee fooɗi yanara allif jowiɗo fooɗira bisimillah jangen la li lo al kowal al musidda lan len lon laa fooɗi lii fooɗi loo fooɗi lee fooɗi ɓamto jangen la li lo al kowal al musidda hakkude lan len lon les ko laa fooɗi laam allif laam colal portal maɓɓe fof dow ko laa tan mbiyata poftana hoorema pooɗa lii fooɗi loo fooɗi lee fooɗi ɓamtu jangen la li lo al kowal al sidda hakkude lan len lon les ko polle laa lii loo lee gotol ɓaren la li lo al kowal al musidda hakkude lan len lon polle ngari laa mo laam allif walla laa mo laam colal rewi hen ko lii rewi hen ko loo rewi hen ko lee timmi ƴettu kuɗol ma e karnema mbañotoɗa janga ɗigga a hoolaki hoorema ƴewata ko camorɗoma
ɗakkoɗa sara makko holluma o walluma ha jiya lawol aɗa yaman walluma noddu en 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o ngara caggira saggere ma a saggani ko ɗum jinmi yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah ren o ko musidɗo mon giɗo mon almudo mon nder e bowal Yaya Ly Koro Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wa salam.